jawmirawo waɗi berle ɗiɗi malaika en ɗon bana andi to aɗo nasta pays étranger aɗo mari passeport ɓeɗo hokkama visa il n'y a pas la tengte au droit civique non lahira bo to a yotti a tawan police frontière les premiers anges à te recevoir sont des anges vraiment le plus méchant de tous les anges créés Allah seniɗo tagi malaika en ɗiɗo o resi ɓe kamɓe on munkari ɓe nakiri ɗo to a maayi kamɓe on premier himɓe je artata recevugo ma aɗo a frontière un venant de la vie actuelle ɓe hosa ɗereji ma ɓe laara anɗo ka ɗume on a huwanno sam kala ko a huwi pat ɗo mancioni a waali naafugo ma burtan a waali jawmirawo wi almasallahu ɗayrehu fi uniki kanji o woni passeport makko wa nukriju lahu yawmal qiyamati ɓe wiyamo ɗume kitaban yalqahu manshura ɓe wiyamo ɗume mala goni yeccumo le ikrai kitabaka kame binafsika alyawma alayka hasiba to man ittadi jawmirawo wi fa innama ya'tadi li nafsi mo majji bo wa man dalla jawmirawo wi fa innama yadillu alayha nden o wi ɗume wala taziru wizratu wizra وقرأ وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا والله jawmirawo wi wala mo o yangitita seto o waɗi nulaɗo wari yecci ma nda ko Allah wi ɓe janganima lettre Allah ɗo a nani nde a sali huugo ko Allah wi nden Allah yangitama Allah o yangititama dow a anda jotta ha min ɗo waaja ɗo nanoɓe waaju woni ɗuɗɓe amma hotoɓe ya hutinira ɓuri famɗugo ɗo lettre on wari daga Allah o hokki annabijo wadda o wi min wara min janga lettre ɗo min nana ko woni ha ton min huwa kanko on waɗi duya kanko on waɗi lahira kanko on ɓili asama we'iti leddi kanko waɗi hande ɗo aljanna o ñiɓi yiite kanko waɗi risku o waɗi talakaku kanko waɗi keɓal o waɗi asar kanko waɗi jaleɗe o waɗi bojji kanko waɗi seyo o waɗi suno kanko waɗi dagi ɗum o waɗi karam ɗum kanko on waɗi bojji o waɗi jaleɗe kanko on waɗi woodi kanko waɗi kanko bo umri mboɗe ko on bo huɓɓi yite ñi on nuli annabijo o wi on waɗa ko faman sha'a fal yakfur asi total hander qur'an pas l'obligation jawmirawo wi shakaran ma ka o wi tama lawol de aljanna ko huwa ko Allah wi ko o yetta Allah o heɓa aljanna ko o yetta Allah o yara mo lestuta ko o yetta Allah o janu man erna mo ka ko o yetta Allah o munya do annabijo Allah o dara be jama'a mo be ummato yetta Allah o wi'a gonga Allah kana ayaji Allah o wa imma kabura ko bo hurana ayaji Allah o wada ko sadda dumnu adu wadi no yehi wa imma kabura ko hurana ayaji Allah o wada ko nabirum nu haris wadi no dilli yite wa imma kabura ko hurana ayaji Allah o wada ko walidum nu mungirata wadi annabi inna yatatina lil kafirina o wi siriyani kala kefero mo sali ko o wi padɗume atadna lil kafirina kala mo sali juulugo hurani Allah waɗi irin keferaku ɓe aɗo pat jawmirawo atadna lil kafirina Allah wi siriyani ɓe ɗume mala goni yesalam sallalluji o resa wa akalailam ɓe dundule nden bo wa sa'ida bo yite bo ɗon a andi dundugal na yi to min bolan min ka to mi tafsiri alquran ɗo mi yiɗa a dilla a faamay na yi goɗo feere wawata wigo modi bo mi faamay alqur'ani ɗo to min tafsiran min wurtinande jalla to a ñukkini nde an fumala goni Allah accatama ya a yi to ɓe wi dundugal ɗo a andi dundugal na sawru man on ɓe wafata ha ɓawo hoɓɓudu goɗɗo nane ɓosaru ɓe ɗo haɓɓira be dundugal leggal noppiwal ɓe fala ha dande maru gam tandu ƴakkata ɓoggol ɓe ya haɓɓa ha kombi tuggere to ɓosaru waɗi ha ƴakkani tawa leggal nanon non bawɓe haɓɓugo ɓosaji haɓɓirtana to nden joɗaga dundugal je Allah wi ñande dargal ɗo na irin sawru nduɗo gam kayru fu ɓe ɗo wiyandu dundugal ɓe ho'a kosɗe kefero ɓe yara ha hoɓɓudu maako ɓe ño'a hoore maako jotta kam ɓe waɗi mo x ɓe wiyata be français na be arabia bo ɓe wiya lamaliti ɓe sallini hoore maako sorni saka kosɗe ha waɗi ni o warti mbiya siijo a faami nden ɓe wadda dundugal go ɓe wallina ha hakkunde hoɓɓudu maako ɗo kosɗe bo ɗo gal ɓaawo nden ɓe haɓɓa mo nonon ɓe ho'atamo ɓe sakkina ha nder yite be sallalluji be dundule nden ɓe ho'amo ɓe vukka bo nder yite sa'ira Allah sin ɗo rena amin yanga damare magge dede komin volwata ɗo mala goni loru a janganami aya ɗume a wino ma mala goni lornanam aya ɗo min nana dede ko jawmirawo wi wa kullu insanu jawmirawo wi amzallahu ta'irahu fi uniki yawa min ɗon no volwa le départ de la vie éternelle parce que Dieu n'a besoin d'aucun prosomnière arrogant
ngam a laati a sata hoorejo aɗan dampara ko a kasi pat bakama ɗo lahira wala mo wade anda ha walata wala mo Allah anda ko huwata billahi lladi ha andi a yata a wala pat wade ɓurima andugo lawol suuduma أينما تكونوا jawmirawo wi mo ɗume ma ala يدرككم الموت nden bo ولو كنتم في بروج مشيدة o wi ayna ma takunu mala goni yeccumo ko jawmi أينما تكونوا ko toy on laati to ni nder berni on woni ko nder kawye wade أينما تكونوا ko toy on laati nder nyibre ko nder annora wade yimon أينما تكونوا ko toy on laati on ɗon nder ngaska ko yasima ka wade ɗo yiyama أينما تكونوا ko toy on laati on wa'i leggal ko on ɗo les magal on ɗo nder jungo أينما تكونوا ko toy on laati on ɗo nder ndiyam ko yasima يدرككم الموت wade yottan mon ɓorta mon ngapaleji mon ɓorna mon kasa mon يدرككم الموت wade yottan mon sendira mon be suudu mon hawta mon be habrire mon يدرككم الموت wade yottan mon sendira mon be rewɓe mon hawta mon be ƴamtoɓe mon يدرككم الموت wade yottan mon sendira mon be jawdi mon hawta mon be kuuɗe mon ولو كنتم ببروج مشيدة walaw kuntum ko da on laati li hawfil mawti ngam kulol mayde ɗo on doggi on nasti burujin fi burujin ha burjiji asamanji musayyadatin sattinaɗi na wala mahol ngol meeɗi satugo ɓura mahol asama ko وبنينا فوقكم سبعا شدادا sab'an jeeɗiɗi sidadan wato sattinaɗi ɗi jawmirawo wi mahi dow amin ɗo na to satugo mahol ngam aɗo numa tiye bien protégé aɗo numa tiye bien protégé na mahol asama on le plus dur de tous les murs ngam comme mur Berlin joɗi 3 siècle ɓe c'est déjà détruit amma mahol Allah ɗo wala mo meeɗi yigo pe'ol wala mo meeɗi yigo mahol asama ɗo seeki wala mo meeɗi yigo asama ñorwi ɓe ɗo ɗiɗi lootago wala mo meeɗi yigo asama ɗo sukki ɓe ɗo ɗaɓita yimɓe ha buwa wa billahi llaji Allah wi a dañama a tawi asama a maya a acca asama ko rima fu tawa asama maya acca asama nden bo kala ko rima fu tawa asama wata acca asama mahol mahangol pat tawa asama yibba acca asama leggal pungal pat yora yibba acca asama Allah wi ngam satugo mahol ɗo to a numi a doggi a nasti nder mahol man ha a hisa wade wallahi a hisata ngam kanjum on o wi ayna ma takunu yurikkumul mawtu ko ton on woni wade yottan mon to on ɗo numa ngam satugo asama ɗo on ñukkan jawmirawo banginanima kadi o wima walaw kuntum ko da on laati fi burujin nder burjiji asamanji ɗo musayyadatin sattinaɗi ɗo wallahi on hisata mayde a faami o wi mal maru illam nusara wala wirtaga ufuka samai bisullamin lam yukhladi mal maru illam nusara wala wirtaga ufuka samai bisullamin lam yukhladi mal maru bi adama lataki sam illam nusara to na o bi leddi billahi llaji mala goni walaw irtaga ko o ƴengi ufuka samai bombonge asamanji ɗo o nasti bisullamin be ɓargal to a famata ɓargal escalier si tu pouvais avoir un escalier qui pouvait te conduire jusqu'au ciel pour aller te protéger de la mort, tu ne seras pas protégé. Afami, malagoni yeccumo, hander Qur'anu do, bana jawmirawo wi mal mar'u illam nu sarado, bi adama kadum be leddi Allah tagrima, hande malagoni yeccumo le, akala biyata yauna, dume hato o mayata bo, wa biyata mutuna wa minha tukraju. Yeccumo be leddi on Allah tagrimo der leddi on bo o tammi wonbo. Minha khalaqnakum, nden o wi bo hato wa biya nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. To jawmirawo timmini haala o wi be leddi o tagrimon ha nder leddi on tammi irego daga leddi man on o tammi wurtingo mon bo o ƴama mon ko no huwino dow ɓaawo maari Allah we'itay leddi dow mere Allah tagayma dow mere Allah ɓilay asama ɗo ngam mere Allah waɗay diina ɗo ngam mere Allah jippinay alqur'ani ɗo ngam mere Allah huɓɓay yiite ngam wulgo baali na ngam wulgo balangu o waɗay yiite ngam ɓe wula siire wala ngam foynugo ndiyam ngam wulgo geddo Allah mo nani ko Allah wi o wi o waɗata ha o yiya ko watta wade ɗo andi ha a walata Allah bo ɗo waɗi malaika en aynama takunu jawmirawo wi yati bikum Allahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. jawmirawo wi aynama takunu yawmal qiyamati nyende dangal botto nder gaska ɓe irima ko ɓe sakkini aynama takunu ko toy on laati ndew hoosere on nde a maayi ɓe sakkinima ko aynama takunu ko toy on laati nder ndiyam on a ili ko yiite on wulima aynama takunu ko toy on laati ɓe irimon nyende dargal jawmirawo wi yati bikum Allahu jami'an to ɓe irima ha Amerika ko Afrika jawmirawo wadden wadden yati bikum
بكم الله جميعا الله ودن من فر ود دان دم فر ود دم فارو بير يأتي بكم الله جميعا الله ودن من فر ود جوجو ود جوجارو دا كوجه جوجارو يأتي بكم الله جميعا الله ود من فر ود دفو بندا يرو دم او إن الله جوميراوي على كل شيء قدير إن الله جوميراو بولوان عند القرآن دو قدير وتم بودجو على كل شيء دو كلا يا أيها الناس جوميراو يوني بي آدم دندر لد بندر برني يا أيها الناس الله يوني بي آدم او أتشيرو بي وربي فو هندر جولا يا أيها الناس الله يوني بي آدم كو دبو بي غوركو بودو بي نيدو يا أيها الناس الله يوني بي آدم ريمبه بي ماتشو بي واتشاي كو غوركو يا أيها الناس الله يوني بي آدم رانيبه بي باليبه اتقوا ربكم ومن كل الله مودون daga nange fudira hirna on biya gonga اتقوا ربكم kule Allah mon on nana gonga on joga gonga ngam jawmu gonga rena on اتقوا ربكم on kule Allah mon on acca jenu on munya berobe mon dargal labba dargo tanange اتقوا fudira ربكم kule Allah mon on janga alqur'ani on gudina chacha tanange fuda hirna tawra on اتقوا chacha ربكم kule Allah mon on wonda be gonga on luta fewre ngam nange dabba fudi اتقوا ربكم kule Allah mon on jobe jawmu nyamande fu nyamande mum ta on nyama on mayda e mare اتقوا ربكم kule Allah modon on lato nder jangobe qur'anu on biya gonga nder mare اتقوا ربكم kule Allah modon on jottina amanaji pat on jottina di hadi إن زلزلة الساعة jawmirawo wiya min dimbande شيء عظيم wallahi summatallahi dirnga dimbande dargal do say unu hunde on ajimun mawnde asama wala ko mawni yotti non leddi wala ko mawni yotti non nyalomare nde nange fudirta hirna do يوم ترونها nyalomare nde nange fudirta hirna do mala goni no min girata تزال كل مرضعة عما أرضعت o wi nyalomare man ayi an kala mo mushidan no bingel paddo dogga bingel mum dum ginnawol ko dum bi adama dum dabba ko dum yerande kala ko rimata pat dogga bingel mum fere dadda fere ngam kulol dabba وتضع كل ذات حمل حملها nden bo kala ko mari no reedu pat doggan awato rufan reedu mudum mala goni nyalomare nde nange fudirta hirna do na tawan himbe de programme parce que la rétribution ne cogne jamais la porte elle va s'éclater elle s'éclate à un moment inattendu à un moment d'inattention elle viendra nous surprendre les autres en train de faire la fornication et les autres en train d'adorer leur Seigneur ceux qui reconnaissent son existence à n'importe quelle heure ils sont trop prêts avec Dieu sur sa prosternation pour reconnaître son existence et ils seront bien récompensés le jour de l'attribution dede comme une bolwata do nyalomande nange fudirta hirna do wala rendez-vous ngam anangan BBC be anda nange fudiran hirna sakko be hokka information ananga jamus be anda jango dargal ananga France Inter tu ne seras pas informé ngam wala mo jawmira yecata jango nange fudiran hirna a jangata Cameroun Tribune a soda presse du yado pat tu ne seras pas informé parce que la vie n'a pas une date de péremption en famille Allah on andi kanjum do wala mo andi gaybu man c'est Allah nyende man min wala إن الله jawmirawo wadi noy mala عنده علم الساعة jawmirawo on andi ilmu yake andal dargal do nyende man وينزل الغيث nden bo o jippini in tobo mako ويعلم ما في الأرham kanko on andi ko woni nder rengato dum gorko ko dum debbo وما تدري نفس ماذا تكسب غدا wala mo andi ko huwata jango jawmirawo wi وما تدري anda نفس ko a moftata jango بأي أرض تموت a anda bo ha leddi toy amayata إن ay الله jawmirawo عليم كبير Allahu akbar jawmirawo alimun kanko woni andudo kabirun kanko woni hibro wallahi to mallum jodi sankiti leddi o wi ma o do lara ngaybu faddumo mbarawo a wodi mbar jari billahi la jitto a fi o do a wodi mbar jari ya jamu mo ayidi fuddi gado ha Madina o fewni Allah to a faddi mo marawo a wodi mbar jari jamu mo ayidi futo o wi ma nanon a wara min narta alqur'ani ha jamil akamil qur'ani be wi to a fi laro wo ngaybu ko ngam be wi jotta dole wala ha dina to goddo wari wi mawdo yeccama ngaybu na an yeyi o larana ma de ado jodi o wari o wi o larante to timmini kugal ma o yeccima faddu mo maraw amma to anon yekana anon yettefi mo kadi o man dalaba wajada to nden ha majum ha larugo ngaybu do mallumen man kambe on buri dudugo ha do na famina to amma min timmina hala dargal mala goni ngam yimbe fere ka to min suditi duma wuro de separgal a fami min sudda yimbe fere kam seto min yalti amana min suddandi pour de bon de to min wari do min banginan alquran do jawmirawo wi to goddo jangi bangina yeccumo tawon ngam kanko jangudo o buri amin andugo to إن الذين be en yeccumo يكتمون ما أنزلنا من البينات be dume والهدى nden bawo
من بعد ما بيناه للناس بالكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. والله وانما jawmirawo bi ha nder alqur'ani to ni a wari a nyukkini gonga a mallum billahi laji to jawmirawo hoosima nyende darngal a wiya ndikkanama to a dañakano min ɗo yeccaɓe amma mala goni awajo to a nyukkini Allah nyukkintama wala mo nyukkintama ngam layaru busini wala nyende darngal ngam nyende darngal wala jawmirawo wi la yakhfa minhum khafiya na wono bolli alama ya babal fere do la takfa minkum khafiya na to ngam a wodi layaru busin amma imalli manon tata du sakkina haɗo ɓe ho kasaɓe sawama ɓe waɗana mayɗo layaru na ɓe waccama ɓe guruna ɓe waccama ɓe hala garena wa billahi laji banni ɓe herɓatama a be kasa a wala jiba a wala dongal a dilli sare a wala bero bo se Allah on bo bino a ɗowta a ɓuyi tan to a wala gonga to mala goni ha dew haala darngal en bolwata nden mi wi en ñalomande darngal darata ɗo tawan amin dow programme ngam jotta amin woni ɗo komoye ɗo mari programme ko huwata janggo na famina to nden bo jotta hamin bolwata ɗo a tawan mumini en a tawan ɗan dampara ha nder nanoɓe wajuɗo a tawan dampaɗo a tawan jeenowo kastaɗo hanki fo o waldi ɓe karuwa ko wara oɗo dari o wiyama wato waldi ɓe bordel to min ɗo bolo banni kedduma ko gorgima ko nayi andi secret mako kadi wiyamo noyi way laarole moɗi boɗo bolo wi ala waldi ɓe o wiya accule way a yimɓe ɗo nana waju way ambo aɗa waɗa mi miɗa kugal banni sam Allah wallahi yimɓe ɗo nana waju kam mi miɗa irin haala banni ɗo funkutugo goɗo on Allah min daruwa ɗo miɗo daraɗo wato anduɗo se kadi to min ɗo bolwa mi wi wane waldi ɓe karuwa se o waɗani o wiya moɗi boɗo kano bolwata bana min ono bolo bana an ha jotta a anda ɗum an ha jotta a heɓtay bana on a wiyata a anda ɗum an on Allah bolwanta Allah mo andi ko a huwata on waade bo andi ha a walata waddima waddiyam waɗi mi wolwa no furuma wala maɓɓode waade andi lawol suuduma ha jotta a hiritay ɗum an to mala goni yimɓe ɗo walda ɓe programme jotta a heɓan mo dawata ya nanga liɗɗi ha nder amin ɗo a heɓan dawowo ya ngesa a heɓan mo ɗo dawa ya lumo ladde a heɓan mo ɗo dawa ya ɗaɓita debbo mum a heɓan mo dawata ya tefa nagge mum a heɓan mo dawata janggoɗo ya howa mota mum ya laanya a tawan o bo o goɗɗo wato sukusuku oɗo ya lumo nayi ko o ya o cakayna ko o irin goɗɗi feere wala irin mo a tawata na ko moɗo mari programme ko huwata janggona to billahi nous ne sommes pas sûrs de la tribulation min ɗo ñande ko feere min ñalla jawwawa se jangowa se waɓi jangowa asawere warta lumo waro min botta an ka joɗa kam wala hunde feere lumo en potta tan na lumo boyi tawgo ma beta fajiri se min rena nange herɗo ko moyɗo laara hande ka buulol may nga sayna ase buulol nga sirgal hoɓɓuduma tu es surpris yimɓe yeyda wiya ɗume mi yiyata bana ɗo laaɓa kono ɓeɗo wiya an fu aɗo yiyana o wiya kokkite amon watta o wiya fakat ɗo waɗa ngam mi fu mi yi bana laaɓi kam on waɗa ni on tawa yimɓe feere fu ɗo volo haala may on laara herles on tawa yimɓe feere on dogga on yaha on yotta ha liman on tawa liman ɗo simtira wartira ɗo jogi tasbirol inna lillahi wa inna ilayhi raji'una la ilaha illallah muhammadu rasul lawol julurde noy baba liman to na on yi jotaga dargal on dari ko ɓe wino go yotti kay allahu akbar jotaga ɗan dampara dilli julurde wama tasha'una daga ɗan dampara ɓe defombal yaro ɓe pat illa an yasha allahu rabbul alamina jawmirawo rabbul alamin ko Allah yiɗi aɗo wala ko ɓi adama hoddirta o huwa be dabare makko seto jawmirawo hoddiri ngam jotta fu programme ji amin janggoɗo min wala sir janggoɗo seto nangue man fuɗi heedi min wowi nde min ya programme idan sama'un fatarat mala goni de'itinam minti gotel ha mi hokka bayan dow ayaɗo ngam dedey to en vi en waɗi programme ɗo to nangue vurtiri heedi wakkere hirna mo yanno ngesa yahan ngesa man na naseta ɗo tamma ñaman ko a remata nde a ya remana beeti fajiri nangue fuɗiri hirna se udin ko bane o ho'a tasbirol mo yanno lumo ya
o yaha o sarja mota mako o dilla dow pon beeti fajiri nange fuɗiri hirna wudini kile a hoy tasbirol pasinja ma wudini dongle mum dilli julurde wala voyageur chargeur yahata tasa chauffeur yahata cakayna yahata tike palke yahay jawmu nayima yahata luumo duniya ɗo pat ñamata na ɗum vilmor ɗo dargal on a famina un probléme mondial dargal to dari ɗo ta tamma dari ha afrique daray ha america ta tamma dari ha europe daray ha asie dargal to wari darugo ɗo duniya ndundu pat luumo duya ɗo pat wala ha ñamata nange vurtiri hirna himɓe pat dilli julurde mo rewatano allah pat ɗo ya rewa alors que le temps passé ne revient plus a sakiti a wari aɗo tubana allah yake allah wala haaje tubu dammugal tubu maɓɓi to ayi nange vurtiri hirna goɗo feere waldi ɓe karuwa o woyno janngo fajiri o dawa jaɓitamo oɗo dilla ya tefa feere bo ɓe waɗi rendez-vous o sodnanmo limse julde nange vurtiri hirna a yiway janaba a buyi tan an bo min anda ko a yata wiya allah iri maɓɓe ɗo waagi to nden jawmira o wi ñalowmare dargal ɗo ñande nange fuɗirta hirna ɗo to weeti a tawa mbaro mbeewa ɗo dogga nder wuro ɗo dilla ladde mbeewa fotta be fowru wiya mbeewa noyi mbeewa wiya nder wuro on dargal dari miɗo haɓana ladde ego mi yukkina hoore am fowru wiya nder ladde on ma dargal man ɓuri darugo min bo miɗo tefa nder wuro a faami rawandu fotta be wamde sala rawandu sala wala mo tefata nangugo bandum rawandu hulay wamde hulay rawandu bo tefay ñamgo wamde a yaɓan bicco mbodi wallahi ndi wayltita ndi ɗaɓɓita mo yaaɓini ɗiɗo fooɗa handi ta bicco man ndi haɓana yeeso a nastan nder maayo a tawa liɗɗi ɗo haɓa vurtugo yaasi a wiya liɗɗi noyi ɗi wiya nder ndiyam on dargal dari min wi ko ndikka yaasi to ayi linguɗo ɗaɓita yaasi kana andi dargal on dari nder ndiyam an bo aɗo wurta nder yaasi go a wiya ndikkanama nder ndiyam ngam ko moe ɗo ɗaɓɓita ha sorna yonki mum kanjum on o wima ñande man tashalu kullu murbi'atin amma arba'at kala ko musinanno yonki kala ko marino ɓinguel pat ɗo dogga ɓinguel mum nde o wima o tabaw kullu jatidin hamla haɗo bo ɓinguel gongel nder reedu ma ñande man o yiya nder reedu dadama ko dargal dari o wiya allaham jawmamam nder reedu dadam dargal dari wurtinam yaasi lebbi ciki be cikay pat debbo man dañan debbo daña ɓinguel umma ɗo fa pargal jaburu ta'aka ɓinguel fuɗi vakkude be sajiji ha ɓe ga simbaki be danandi on ɗo jala na dargal meeɗay darugo mi tammi dargal to tawi goro ñande gotel to ɓe yeccima to a jalina ɗum mi a yoɗa ga alsingina ñee quoi tu n'as jamais vu la rétribution le jour qu'elle va se watara aɗo yiya annasa ɓiɓɓe adama yawma ijin ñalowmare man sukaraɓe wuykuɓe nambal bo ɓe yari de ma a yiyan ɗanɗam para ñande man ɓeɗo wuyki ɓeɗo wiya allaham jawmam hokkutu amin ha min hokka am ɗaɓɓutuno amin momin dampino min yoɓa ɗum tamin a yiya hande ɗo mo ñamino jawdi yatime ɗo ɗaɓɓita yatimejo ha o hokkita jawdi o yi o mayan o hultori allah be futkinage a yiyan yimɓe ɗo wuyki foɗo taba ɗo wuyki yarowo mbal ɗo ɗaɓɓita lo'ago ha tuta ɗam taw nasto dow reedu leddi be majam wama hum ɓe laataki alal haqiqati dow gonga kamɓe laataki ɓi sukaraɓe wuykuɓe na ɓe wuyki na ɗum mbal ɓe yari wonayi taba ɓe fooɗi walakin azaiballahi shadid jawmirawo wi wala ko wuykini ɓe sam na ɗum wiwi na ɓange na ɗum taba ɓaley feere on a fooɗi na mbal a yari na ɗume jawmirawo wi walakinna ajaballahi sadidu yangada allah on saati ngam dedei ha min goni ɗo jotta tawan foɗo o ɓange ɗo nder amin ɗo goɗo feere ka wore makki fu ko saafi a mari bo a heɓtata ngesa ɓange woodi mo meeɗi yigo ngesa ɓange na ngam na laawol gotal o tokkata ha o remata ɓange ɗo bo ko nagge yata toon o ya waɗa tari mako ɗiɗi hande to o tokki laawol ɗo o ye ngesa janngo o tokkata toon oɗo wartama o tokkirta toon ngam ta laawol man ɗigga goɗo feere ho a wiya yego laawol ɗo ɗo yaha babal feere yayana dow tari maako jawmu ɓange wala laawol ngesa ko saafi a mari a heɓtata laawol je o tokkata o yaha ngesa makko laabi temere ha o tokki hande fof metta tokkugo ha mawri a faami nden bo a tawan ɓe ɗo haa ɗo o wiyama oɗo fooɗa ɓange a heɓtatamo se to yi bandi ko jama pinari ɗon na ɓe pinari ɗon waɗ ana ɗo tamma je fawne ɓe pinata fawne ɗo ase kanko fooɗo o taɓa nden to ɓe heɓe lappi ha kombi suudu ɓe ɗo fooɗa an muminijo mo ɗo jogi tasbirol dilla julurde ɗo to ɓe yima o wiya ñukkunu way nda halluɓe ɓe ɗon halluɓe wuro may anon fooɗo o ɓange min mo yata julurde on kalluɗo
na wayta o yiyama to yima o bolwan o wiya ɓe acci ko woni yeeso maɓɓe se ɓe jooɗi se fasi kare ɓe wiya wane kadi kugal mum kañum on tan ɓe jooɗani ɓe ñukkunu kamɓe on halluɓe ayi aya noon kalluɗo ha jotta oɗo muminijo laya juula juura wi o kalluɗo a anda abuwa ko moye dow kugal mum ɗo mo huwata iri kugal man fa o wiya kalluɗo allah andi a kalluɗo an on bu'ata c'est tout na woodi foɗoɓe andiramin mala ni yeccu hande mumini en dede ko jawmirawo wi dow haala dargal min bolino min wallini min ɗonno bo dow haala mayde mi yecci yimɓe bo kala goto fuu mayan kullu nafsin zaigatul mawti summa ilayna turjaun kala goto fuu meɗan mayde nden bo to maayi waran yeeso allah mi kam probléme maayigo ɗo fuu c'est pas quand même grave comme la rétribution on appelle ça résurrection ñande yimɓe yallirta yeeso allah gujjo wara gujjaɗo wara nda kuje gujjade nda ɗan dampara nda dampaɗo nda defowo mbal o woni yarowo nda sorowo wari foɗo tabaɗon ɗo o bo remowoki nda moɗo kasaki ha luumo ɓe waddi ñamowo jawdi yattime nda yattimejo man mallum sirowo wari nda mo asiri nda mo yoɓi asirana ɗum fiyowo caca wari sorowo yawma hum barizun yende man ɓe wurtan wala mo wurtata mallum la yakfa ala allahi minhum shay wala ko ñukkorto allah ha nder kuuɗe ma ko petel ta tamma ngam a huwi nder ñibre allah yi'ay ya'lamu ka'inatal layuni be ɗume feere wama tukbi sudur ko a lardi be gite ma to laati ɗum giɗɗe jamba on a lardi goɗɗo jawmirawo andi sakko ma ko ɓernde ma suudi wallahu yaqdi bil haqq ñande darngal allah hitiran be gonga nakkita corruption wala kita appel wala kita hande ɗo disqualification wallahu yaqdi bil haqq jawmirawo ɗo hitira be gonga ñande darngal o sendiran gonga be fewre wala hande ɗo talakajo wala wallahu yaqdi bil haqq jawmirawo ɗo hitira be gonga wala oɗo ɗo lamɗo wala o suka mako wala oɗo ɗo jawmu andal wala oɗo ɗo bo hande ɗo pokorajo wallahu yaqdi bil haqq jawmirawo ɗo hitira be gonga wala ko yaalimo be juutugo darnde ma wala ko yaalima be ɗum ya ayyuhallazina amanu allah joni jeyaɓe ma ko useni to on ɗo nder maɓɓe piɗɗe noppi mon on keɗano allah mon ya ayyuhallazina amanu allah joni mo nuɗɗini allah nuɗɗini alqur'ani o wi a heɗito ko allah wolwi nder qur'anu an woni ya ayyuhallazina amanu allah joni jeyaɓe ma ko ɓe ɗo nuɗɗini ñalowmare darngal ɗo o wi on keɗo kubaru darngal man daga duye istajibu lillahi ngam majum kala muminijo mo jawmirawo ƴoniri inde nde pat jawmirawo wi o jaabo noddandu jawmirawo to lodan setini istajibu lillahi jaabe noddandu jawmirawo to lodan setini ɓeɗo juula juura wonu nder yahoɓe juulude ta wonu nder yahoɓe bar istajibu lillahi jaabe noddandu jawmirawo to suumay dari on wona nder muñiɓe ɗon ka allah yoɓan mon be wendu annabi istajibu lillahi jaabe noddandu jawmirawo to on woodi bawɗe hokkugo jakka to jakka man nangi mon hokke hokketeɓe istajibu lillahi jaabe noddandu jawmirawo to a woodi jawdi ko yaratama hijju annabijo ƴonima walirrasuli iza da'akum allah ɓe nulaaɗo mum to ƴonima ha lawol gonga ɗo a tokka allah a tokka nulaaɗo mum lima yuhyikum ɓe ko allah yeɗinima ha dow duya ɗo kanko yeɗinima nder reedu dada o tammi yeɗingo wa'lamu anna allah ando allah seniɗo mo ɓili asama we'iti leddi umri mboɗenga haɗi halle wa'lamu anna allah on anda allah seniɗo mo jippini qur'anu haɗi amin lawol majje waddani amin anno wa'lamu anna allah on ando allah seniɗo mo huɓɓi yite ñiɓi aljanna ɗo jawmirawo wa'lamu anna allah on ando allah seniɗo mo ɗo umra amin mboɗenga haɗi amin hallende ɗo yahulu bayna almar'i wa qalbihi allah ɗo wanca hakkunde ɓi adama be ɓernde mum o andi ko a numata to a ɗani ma o andi ko a hoyɗata yahulu bayna almar'i wa qalbihi allah ɗo wanca hakkunde ɓi adama be ɓernde muɗum ko aɗo wolwa allah ɗo nana ko aɗo ɗani hoyɗa allah ɗo yiya fa annahum ilayhi tusharun nden bo ɓe pat ñalowmare darngal ɓe tammi wadde go yeeso allah allah waddan rewɓe o wadda worɓe siraran ɓeɗo dari wa annahum ilayhi tusharun ñalowmare darngal allah tammi waddugo ɓe o waddan modiɓɓe o wadda fukoraɓe mum ɓe pat ɓe dara to gonga wi'aka hala wala wattaqu jawmirawo wi kule ɗume mala fitnatan en irin fitina ɗume la tusibanna allazina en zalamu minkum kassa allah wi on wa'lamu anna allaha shadidul iqab o wi useni on hula fitina nga tammayi heɓgo toñoɓe tan ngam fitina feere ɗon mo tooñi feere a yi to aɗo dari kombi haɓoɓe to goɗɗo feere ɓe faɗɗi ɗum noosi to bu'e ma ko vurti meman limse ma na a yi to a darayno toon mematama to ɓe yuwi goɗo laɓi to yiyam fuufi nastan maggite na a yi a toñama to ha duniya ɗo bo en hula fitina irin nga haɗata dow toñiɓe tan irin fitina ɗume fitnatan irin fitina ɗume mala goni la tusibanna allazina zalamu minkum kassa to irin fitina man ɗon jotta aɗo woodi jeenowo kastaɗo ha nder saare ma ɓingel ma ñuufi ba jotta fu oɗo babal talla oɗo rondi kosay na famina nden bo o reedi
oɗo yaha mbara ɓikkon man a andi dada man wi ɗo joɗaga ɓingel reedi ndika ɓe rufa reedu haala ɗo to vurti kap toroɓe waran ho hakkude maɓɓe sikena se ɓe ronda ɓingel ɓe yara ngawɓela ɓe yaha ɓe wiya ɓe ɗaɓiɗa infirmiére feere ɓe viccitina ɓe wiya comme vous voyez la fille a un problème vraiment ce qui a dépassé il faut que vous cherchiez à négocier le problème on vous mouille la gorge